Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental men Dental Dina TV ko salminde e juulade e yafnade on ji alluje sappo nanɗo ɗeɗo alluje sappo on janginoɗe addira ko ha wona refto yawngo on ji ngal ɗo alluwal ne winda hen goo ko ɗo kala ko jangete a ko ɗo haaɗi woodi ko a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗo so ɗiggi tan a sirti e majjere a ɗiɗi nani ko jangete i e hewde ɗo haaɗi i mawɗo i tokoso i poɗɗo ɗum ɗo tan woni i ko jangete i ɗo haaɗi. Tataɓal ngal nani ko jangete e ko ɗo haaɗi e mawɗo e tokoso e poɗɗo. Nayaɓal ngal ko jangete e o e hewde ko ɗo haaɗi o mawɗo o tokoso o poɗɗo. Joynani ko jangete e u e hewde ɗo haaɗi u mawɗo u tokoso u poɗɗo gasi ɗum ɗo wiyete masɗe pular ko joyi tan ji goo ɗiɗi tati nayi joyi janga alluwal gongal ha mbawa ngal ganda a mawɗo a tokoso a poɗɗo mbajita ɗum karnama aɗa janga mbasa heñade ha ɗigga garna ɗo kadi binda i mawɗo i tokoso i poɗɗo janga ha ɗigga mbañotoɗa so ɗiggi garna ɗo tataɓo janga e mawɗo e tokoso e poɗɗo janga ha ɗigga mbañotoɗa so gasi ngara nayi nani janga o mawɗo o tokoso o poɗɗo janga ha ɗigga mbañotoɗa ɗo henne ko joyi wonɗo janga u mawɗo u tokoso u poɗɗo janga ha ɗigga mbañotoɗa wonan kadi a yalti majjere masɗe pular ko masete pular e hewde ɗo haaɗi ko joyi tan goo ɗiɗi tati nayi joyi a andi a andi i a andi e a andi o a andi u ɗum ɗo masete ɗone ko jangate e ba e hewde ko ba mawɗo woodi e ba tokoso ɗum woni jeegoɓo jeeɗiɗi ko jangate e ɓa e hewde ko ɓa mawɗo ɓa tokoso tan woodi goɗɗum ala ɗone jeetati o ko ca ko jangate e ca mawɗo e ca tokoso e hewde ɗo haaɗi jeenayi ko jangate e da mawɗo e da tokoso e hewde ɗo haaɗi ɗo ko sappo ko jangate e ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗo haaɗi ɗo joni ɗo ko joyi masɗe pular poɗɗe ɗe poɗani ɗo haaɗi hakkude ɗene a jangi ba a jangi ɓa a jangi ca a jangi da e ɗa ayde ɗum ɗo tan so wawama tan andu jangde ma coddol ɓuuri yawde ngal ɗo alluwal gotal sa wawi ngal aɗa winda hen ko heewi a tinani alluwal ngal ɗo ɓe jangi hen goo ɗo aɗo ɗiɗi ɗo iɗo tati ɗo eɗo nayi ɗo oɗo joyi ɗo uɗo jeegom ɗo baɗo jeeɗiɗi ɗo ɓaɗo jeetati ɗo caɗo jeenayi ɗo daɗo sappo ɗo ɗaɗo ay sappo ngari alluwal gotal ɓallimama janga ɗum mbawa ɗum jangdema yawa jawa heɓtade ɓe ganduɗa daɗinama ko heewi jangde coddol ala suka ala mawɗo debbo ala gorko ala ko jangude woodi janga mbawa nafma janga mbawa nafma nafa anne Dental Dina TV nani mo jiɗɗo nadde hen jeyata ko YouTube binda Dental Dina TV mbaɗa abonné
kadi mbaɗa ballal ma e numéro he 77 906 14 81 mbaɗa ko mbawɗa ko jingguira golle men jahoje. Yo Allah hokku en nande e famde ko galle men ko golle men so yeehi ko enen yahani so darima enen darani ñagoy Allah yaha wasa darade kala jangowo hen ɗo mbawɗa wonde foof gonɗo YouTube gonɗo Facebook e kala WhatsApp mo jangguita ɗum andu ko hen jeeyaɗa annene waɗ hen jinguere ma e ballere ma sa jingui a walli a jingani jangde e jangguinowo kuura wifi connexion en jeeya nawata ko nande jinguen ɗum mbawen janggude aɓe jiiɗi jangguinde on de wono balla min janggui noon somi nokki yaade min darto min jeeya kuura min jeeya wifi min jeeya connexion portable so boni mamin codoya ordinateur so boni mamin codoya gueɗe kewɗe e nder weeye hande ma soode wadde min won sodoɓe jangguinoɓe aroɓe addoɓe onon noon mbayle jaɓɓal gaare gadde balle jingge duuse nde mbimi on gaare gadde balle duuse jangde men yaara yeeso an jangowo hen o waɗa hen haymo janggani hen waɗa hen dusuma ala ko hani an janggo hen kala mbawɗa wonde funnague hirnague rewo worgo waɗa hen jinggu hen newno newnu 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 on jarama jokke golle jokkata golle jokkoto golle kono mbimi on ni ƴetton juuɗe mon e nder posuji mon he itton ko mbawɗon Orange Money walla Wave walla Western Union walla MoneyGram nanna numéro he 00221 77 906 14 81 yetto keeso lombo hen so haaju yonti itte waɗe hen taw en tampata gaare gadde yooɗani faɗɗani ene yooɗanno son pini subaka law goto kala ƴeewo Wave mum o walla Orange Money mum o itta hen hunde wiye ceernoɗa waltoro kaccitari walla botta hiɗade walla so ɗum wagga sukara yooɗanno e moɗon ronkama kam koso nonki kam ɓeruma kam itton seeɗa mon neldo yetto kam waɗe haaji kam wona nane jaaɓe golle nane jaaɓe golle nane jaaɓe golle loke nande e jabde e gollude loke nande jabde e gollude taw ko nanirde Allah jaɓirde Allah gollirde Allah heeɓa hen Allah ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam